weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to teccana to jowola to awoynada to jingue jeeri to jeeriyela tumbere to lobbuɗo barogala to mareysa to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallay to sinthiane diakiri to agrissa to hoore ñiwa to seyela huuro ko on takkusan juuɗa ha e nder galle elhaja oumar de to ligse bagol gol ha to galle alpha demba oumar sy to ligse bagol yere ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie mohamed wula abdoul aziz men noɗo wonde hoorejo gendi mauritanie o haɗama ñalawma hanki o kadi yaltude nakshota lamorgo leydi ndi to leydi sénégal joom autoji transport ɓe kolliri tigui hollirde mette mabɓe wonde kañƴande talata sappo e jeeɗiɗi lewru silto gonɗen ɗum koɓe natanoɓe tikkere hofgo juuɗe to leydi mali to ko haare hakkude guure ɗiɗi foɗirde kay bone nokku goto to kanŋe ACT waɗi tigui famdi kala fodde sappo e joyyi basɗo hen fittade mum to leydi burkina faso ko fodde capanɗe joyo rewɓe bifta tawa yaade mabɓe ko witeɓe jihadiste en to leydi cameroun toon ko ñande sappo e ɗiɗi hollirama ko ñande sappo e ɗiɗi lewru mars hitande 2023 ko nden tigui wonata suɓgoji mabɓe suɓoyade ko fate sarɗiji ɓe hinde sénateur uji to leydi RD Congo woni république démocratique du Congo ko bombo goto fetti taw ko bombo tufanoɗo e nder église protestante e nder goto e nder wuuro tawtengo to nora kivu kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi turque ha to népal bisimilla mone ketki hoto dirte joni joni piren pacciren ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadiɗo ɓala walla edanwal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno djiby sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno djiby sy ne yawran ɓen sagataɓe arsigaji men kippi e rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe humre kala ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto fodde sappo e tati rafin yaltayma so tawi a waɗi no wirumani fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o noon waddate koye gawri samme walla gawri ndemiri sa waɗi no wirumani ko famdi kala temedde rafin yaltayma ha laaɓa ceerno djiby sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi ɓe seydneji bahlidi hoore mum ha ba walla janowo bargal ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi sénégal to wuuro men jum to leegal bitegal wuladu beeri waɗɗani juma murid en kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno djiby sy numéro mum leydi sénégal ko 00 221 78 163 24 82 so tawi ko yiɓɓe jokkodirde makko to banggue whatsapp ko numéro leydi mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno djiby sy ko bawɗo listihara ko inde ma inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yuni listihara noon wonanɓe wonɓe leydi sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi sénégal kala ko temedde nayyi CFA so tawi ko wonɓe mauritanie ko ujunere mbuuɗu kala jiɗɗo waddede listihara noon ko inde ma inde nene ma dokkata haaliss o saɗi neldudemo neldatama koye numéro makko weeva ko numéro orange money kadi ko 77 653 03 67 ceerno djiby sy ne andin dendagal kiline mum kala to neɗɗo wawi wonde e nder sénégal kala to neɗɗo wawi wonde e nder afrique e nder windere he kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno djiby sy ne andina kilineɓe mum base mum tawateɗo to Nouakchott to leegal bitegal nettek ene golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko biteɗo ceerno alassane sy ceerno alassane sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi a yiiɗi jokkodirde e ceerno alassane sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno djiby sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko
musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoro ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloro jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tonggode gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo joyi lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men Mohamed Oula Abdel Aziz mennoɗo wonde hoolejo gendi Mauritanie mo justice leydi Mauritanie joofi oɗo saaha joni feɗendu mo justice joofi oɗo saaha joni feɗendu taw ko tumaɗo mbuñaari kewni no feewi e buñaari tuñaɓe kadi ko fate borjunugol ngaluji leydi ndi joni kadi o haɗama yaltude nakshot nde aljuma sappo e tati lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko poste gendarmerie tawteɗo to banggue rewo nakshot ko kañum tigui haɗimo yaltude wuuro ngo justice leydi ndi noon koko waɗimo interdit yaltude leydi ndi kayi yaltude nakshot ha ɗo kayde ñawore makko gasi kala ñaworde noon tigui ko ñande nogas joyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati no gonɗen ɗum siftinde on kadi yontere e mayde nde police tawteɓe to bowal lade diwaji ngal siw nakshot kadi nomo ƴettude lana makko ndiwoka e gan sanga noon o yinno yaɓande ko leydi France Oula Abdel Aziz noon jofa fiɗeni koko kañum konko yimɓe mum kañum e yimɓe mum taw ko yimɓe gouvernement makko ɓe o gollottono guila kay ko wayno premier ministre uji ha e ministre uji hewɗi e yimɓe battiɓe mom ɗum noon tawa kadi ko nder duuɓi sappo ɗi o laamino leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie kedduɗen nani Oula Chiroga kañum woni ministre de l'équipement et des transports woni tigui kalfinaɗo ko fate yangarta toje ko fate équipement o fawi tout faire arvenir walla mbiyan hayre arwaninde noon tawi koko fate pewnugol lawol ngol lawol ko ummade wuuro witego Nabi Guiya tawtego e nder région de Trasa ngol fode noon hangol yetto e lawol bitengol route de l'espoir noon woni lawol ummotogol Nakshad faya Boutel Mide e lega ha Fouta ngol woni route de l'espoir ngol ɗon lawol noon so tawi kay golle ɗe peewi ngol ɗon
lawol feewi fodde capanɗe nayyi e jeeɗiɗi wuuro tawa ko jukinoɗe ma jukto hano hannit ni woni ko wiyete désenclavement fodde capanɗe nayyi e jeeɗiɗi wuuro e nder ɗen guure noon fodde capantati e joyyi ujunere ade ene wuuri e nder ɗeɗon guure ma mbaw tigui naftorade ngol ɗon lawol hano hannit ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fondation Mohamed VI roi de Maroc fondation makko biteɗo les oulémas africains tawa ko sengo leydi Mauritanie ɓe puɗɗima ummanade ko fati keɓungal mabɓe 4e édition woni lawol nayɓiwol taw ko kawguelam ɓuura sellude e welde jangguina qur'ana e nder leydi Mauritanie taw ko édition 2023 koye keɓungal mawgal noon ɓe goni oɗo saaha joni kawguel ngel noon waɗoyte koye nder lewru korka Mohamed Najib bine bin noon ko expert kañum woni kalfinaɗo ko fate fondation o holliri tigui leydi Mauritanie ene gembi temedere e nayo candidat taw ko ɗaftiniroɓe ngel ɗon kawguel e nder ɓen temedere e nayo noon koye nder mabɓe kadi gañiɓe ko nder mabɓe kadi suɓete taw ko jaaho représentude Mauritanie e nder Afrique kala ko fati e ngel ɗon kawguel ɓuura welde e seddude jangguina qur'ana ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mission économique woni mission faggudu taw ko espagnol naɓe tawi ko sappo e joyi saggata ɗe fannuji ceertuɗi ene tan guila koy ko wayno agroalimentaire ko wayno yarude banggue génie maritime ha to yarude banggue aw kala ene tawe jillu mumen jillu gollal e nder nakcoto lamrugo leydi Mauritanie ɓe ummiri noon koye nder région biyeteɗo Mursi tawateɗo to nder leydi Espagne baɓe mbaddu batuji kewɗi noon ɓe joddo yimɓe gouvernement ko wayno kay kana Ousmane Mamadou on ko ministre de l'économie et de la promotion des secteurs productifs maɓe ciifondir kadi accordaji kewɗi maɓe ciibodir noon e accordaji kewɗi e laamu leydi Mauritanie kabaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o yettima aseta hanki o sanga 13h30 woni 1h30 ñalawma galle ceerno Bachirou Mountaga ɗa ha tala addimo to noon ko visite de courtoisie tawi kadi koko fati e édition battowo capanɗe joyyi e jeeneɓiwol lawol woni 59e édition taw ko ziyara annuel baɗanteɗo ceerno Mountaga ɗa ha tala bamuma khalifa général famille oumarien ko gouverneur mo région mo Louga noon ko kañuma ari jaɓɓade hoorejo leydi ndi to damar galle khalifa général o tawa ko way hono biteɗo alhaji Bouya Amara e ceerno biteɗo ceerno Cheikh Oumar Bachir Mountaga Tall taw ko mawɗo commission d'organisation ko fate ziyara o wondude yimɓe hewɓe taw ko ardiɓe diine e ardiɓe aadaji e yimɓe laamu hewɓe mbawi tigui arde jaɓɓade hoorejo leydi ndi caggal jabbugal noon kanko hoorejo leydi ndi o joddima e khalifa général o e lescadi mawki fewnaki taw kin cali noon ko jaɓɓade hoɓɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen caggal nde laamu leydi Sénégal ƴettuno fodde no gasi ɗiɗi mesure woni tigui kuulen ko fati ka yidde haɓade e ustude accident ji laabi ɗum noon woni tigui mette mawɗo no fewi wonande kay ɓen dongnoɓe autoji e jooma werlaji transport ɗe kolliri noon e nder ɗina mesure aji noon ene tawe hen ko wayno kay hadde autoji ɗi wadde waɗaji transport dogde jamma to jamma tawma kala ko ɗon jomum walata ha weeta walla ittude ko wayno porte bagage uji e dartinde ko fati addude ponoje kiiɗe woni ponoje occasion e kala sa pettoje cabotoɗe accident ji yimɓe lona taw ko jooma autoji ɗi ɓe kolliri ɓe jaadani e ɗiɗon miijoji ɓe jaadani hen ɓe kolliri noon gam yidde hollide tikkere mabɓe hollide mette mabɓe koɓe nattoɓe tikkere hofgo juuɗe ɗum noon ko à partir de talata sappo e jeeɗiɗi janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati on paami tigui oɗo saaha joni ko bras de fer woni pooɗe duure woni hakkude laamu ngu e ɓen jooma autoji en waɗɗoɓe transport ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Kafrine département mo Wélingara ɓe binditima mayɗo kesso taw kadi koye doggol mayɓe maynoɓe accident ɓennuɗo ɗo henen taw ko accident musɗo bannoɗo to sikkaɗo e nder falde Kafrine ona jaltuɗo aduna joni noon taw kadi ko représentant koñum wono ko miñuma représentant khalifa général de Mouride e nder département mo Kafrine omo wiye Abdoulahat Lo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen suka debbo étudiant
Dianta jaraw duuɓi nogas goo mbaɗano ɗo violé e nder leydi Turquie taw kadi sagataɓe ɗiɗo mbaɗimo violé rutti kadi police mo leydi ndi nanguimo o soka e nder kasoji tawɓe nanguirnomo noon laamu leydi Turquie hollirno tigui o nanguira ko gollade tawa alda e yamirore woni travail sans autorisation kanko noon hollirama tigui tawa kadi ko gardiɗo Sénégal naaɓe tawteɓe nder leydi Turquie holliri tigui wonde o woppitama ha laaɓi ko adi komo woppiti noon taw ko min taw noon hono ministre des affaires étrangères mo leydi Sénégal woni jeegorgal kalfinaɗo ko fati gueɗe caggal leydi e jokkodirala leyɗele hono Aissata Tall Sall ƴettino avocat hujjikintoɗomo kayde wawata darade ha wawa woppitede hano hannirni kanko Aissata Tall Sall noon o holliri tigui wonde laamu leydi Turquie ne foti nangude ɓen sagataɓe ɗiɗo wadɓe mo violé ɓe mbawa tigui rewnede lawol hano hannirni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen secteur transport mo leydi Sénégal ene tawe yirinde mawdu no fewi guila kay accident cakkinoɗo wadde ha waɗino mayɓe hewɓe no fewi caggal nde laamu ngu ƴettuno fodde nogas ɗiɗi kuulal ɗiyana kuule noon ko gam yidde ustude accident ji oɗo saaha kadi noon Sénégal naɓe ɗe goni kululi kay wonde kaya ko ana waɗoɓe ya garta otoji koko natata tikkere foof ko juuɗum men e oɗo saaha joni noon ko société karuji biteɗo aftu kañum tigui holliri wonde à partir de altine janggo on kañumenne ko ɓeydo yo cogguji woni prix ji transport e nder ɗiɗon bisuji ɓe kolliri noon saabi ɓeydugol cogguji ɗi noon ko caggalde coggu carburant ɓeydi saabu kay guila e nder yontere mayde nde tawa cogguji carburant essence gasoil kala litre kala ɓeydima hen kedde ken wona 100 francs woni buuɗe nogas ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sukaɓe wiyeteɓe jeune patriotique du Sénégal woni JPS ɓe juɓɓinino ñalɗi mabɓe taw ko talata taw noon ko ñalawma alata hande o ɓe puɗɗi ɗina ñalɗi noon kodi balɗe ɗiɗi woni 48 heures e nder événement he noon Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef o suuti hen konngudi mawɗi no fewi ɗina konngudi noon ko wiide kay hay goto so wona taw kay ko Allah ala bawɗo haddemo jeeyede kay e biriji gembantoɓe gam yidde ardade leydi ndi o haɗani ɗon tan saabu o holliri e dendagal leydi Sénégal kala e oɗo saaha joni hay goto kay ala ɓurɗomo jogade profil tawa kadi wonde jogade tigui wonde favori so tawi kay o gembanima ardademo leydi ndi ɗum noon o holliri hay goto so wona taw kay ko Allah walla ko yimɓe landa ka woni ɓe cuɓakimo hay goto wawa haddemo wonde kay candidat en 2024 o haɗani ɗon kanko Ousmane Sonko holliri tigui wonde Macky Sall e laamum e leydi France kala ena kala saaha nana pewje peeje kay gam yidde nangudemo walla fawde makko tigui waddemo condamné beele kay ene mbawa herƴinde dawrugol makko haddemo kay jeeyede ɗiɗon sumgoji kono noon omo andina Macky Sall e laamu leydi France e dendagal Sénégal naɓe kala wonde so wona Allah haydara goɗɗum ala ko wawi haddemo jeeyede e biriji gembantoɓe ɗiɗon sumgoji baɗoji en 2024 koto leydi Sénégal ha joni jeen ha to Medina Gounass jabbuɗen musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. ko mi woni responsable point focal ɗo e commune Medina Gounass pour promotion dariɓe pour wadde trier e henɗinde banggue poubelaji ɗi jamɗe nan toon plastique nan toon e leydi nan toon jamɗe ɗe tawine itte watte jamɗe goɗɗe ratoji walla ko nandi hen plastique o ne mbawi wattoyde sirange walla tiyoji PVC e bon donc leydi ndi ɗum ɗi wawi wattede pavé ji comme no pavé ji mbaɗaɗi e ɗo jama men mawɗo ɗo e to ko heddi he ko ɗum ɗi wawi wattede engrais naftore waɗe e guese men he ɗum woni jeeyi ndeke yaari poubelle ji men ɗi wona berlagol tan so en gayni ko kufrotete ko ha paari so en nawi nokku goɗɗo won ɓamtoto kadi watte kadi ko kadi jotte hande noon garuɗen ɗo e ɗo nastorlayde ko wadde remise de matériel monsieur le maire soodi tottiɓe sodaniɓe produit jetati e gilet ji 50 bale e sodaniɓe kadi ganguji 50 sodaniɓe masque uji sodaniɓe ratoji 40 sodaniɓe voilà gueɗe baɗe noon ɗeɓe mbata hurorde tawde noon kamɓe ɓe darino guilande kamɓe ɓe darino hande gilet ji koɓe jogui ɗo walla matériel kala koɓe gollira ɗum ko e dole maɓɓe mbaɗ maire yi ɗum noon hettini ɗum yiiɗi ɗum nde wiya programme o no waɗi ɗo e nder Madina nde kalami maire responsable départemental o haalnimi mi haalni maire wi Nassourlaye ko ɗon gadata par ce que kamɓe eɓe darno nde darde te kadi wonko ɓe namdino so Allah jaaɓima en mbaɗanɓe ɗum ko heddi mbaɗen convoqué tous les délégués de quartier ara délégué fof arda e délégation mumen 2 heures en moins ɓe jiiya ko watte ko ɓe jiiya no warrani kamɓene mbeɗe Allah ɗi ɓe okka cuusal e hirde natude hen par ce que déjà en puɗɗima daga joni à partir de hande en puɗɗima daka no en lawlini foof wona faade ha daka haala woɓɓe gara lawlina ko nder daka eɗen gonɗe ha daka commencé waɗata donc noon enen koye dès mi janvier yo en lawlin foof légal foof yo lawlin légal mum
Amadou Sambalo ko noon tigi no miccenke goto wino ni wonde dans la nature rien ne se gagne et rien ne se perde mais tout se transforme ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal so tawi no mima to Madina Gounass jaɓanten ko to Ziguinchor jaɓoɗen musidɗo men Amadou Issa Kébé Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garade en ɗo e nder Ziguinchor hande jeyten ko to e région Kolda ina wayno budget Moussa Balde. Mairie Kolda ɓe gooti ina wayno budget o ɓeydima ɓuuri rawane ɓeydade. Ɓe kolliti eɓe jogui golle kewɗe fewde batte commune o ɗum waɗi ɓe ɓeydi budget o. Hanki kadi ina wayno waɗi toon caɗele e quartier biyeteɗo 6 kilo wuyɓe hewɓe naati toon e bitikaji eɓe jogui joguitaji ɓe kelima won bitikaji 3 ina wayno eɓe gonde armé timmuɗo kono noon ɓe gendarmerie udditi hen enquête muɗum fewde e mabɓe. So en garti ga e Bunkiling réseau de Sédhiou département Sédhiou eɗen gandi accident waɗi ɗon jakartaji ɗiɗi perɓodiri ina wayno dognoɓe jakartaji ɗiɗi goto mabɓe fof bersi eɓene to e hôpital Sédhiou ɗum wonno ko 2 heures ñalawma hanki 2h00 ɗum kewno toon. En kaalino affaire maayo ngo awoɓe ɓe ina wayno laamu ngu ƴetti mesure pour fewte batte awo ngo heblanade ɗum taw goto mabɓe fof ina wondi e service PS ina andi kala ɗo wawi wonde kala ko wawi hebde ɗum taw service PS ina tina ko ɓuuri yawde yaccade eɓe jogori tuttude service PS ko fewte batte weddetaji ɓurɗe yawde pour andude kanko gawowo o kala ɗo wawi tolnade e ko wawi hebde mo fof ɓe jawa faabade ɗum ko ɓuuri yawde yaccade ina wayno laamu ngu ina jogori yillade e maaje ɗe tottaɓe ɗeɗo kabirde ko ɓuuri yawde e yaccade. Weltare TV musidɗo mon Amadou Issa Kébé gorko mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Ziguinchor jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokken walde jam. Allahumma amina Seydi Kébé GPS ko appareil batteɗo e nokku tawa kala to jomum wawi wonde so waɗama e lana ndiyam kala to lana ka wawi wonde eɓe jiiya jomum hano hannirta ni tawi kadi woodi ko heeɓi ɗum ene wawi faabede ko ɓuuri yawde e yaccade kabaruji men ɗemgal pulaar seno mema to Ziguinchor koto leydi Mali paadena ambassadeur joɗaninoɗo leydi Mali to Gabon tawama e nder suudu muɗum wondani e wonki noon holliri jayde Sénégal wiyetede Sénégal omo wiyeteno noon Mamadou Mandjibou Berté ko aseta hanki o noon tawa omo yalti aduna e nder suudu makko andaka noon so taw andaka taw noon ko holko yooɓi fittadu makko goski makko noon nawama to hôpital des armées biteɗo Akanda loskuji nana uddita hen hono holliri jayde de ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen garmi gara musɗo waɗi hakkude yimɓe ngoɗo wuuro wiyetego Danga e yimɓe wuuro wiyetego Tombala tawete gurɗe ɗiɗi kala tawe e nder cercle mo Kangaba ko famɗi kala noon sappo joyi neɗɗo wasi hen fittade mum fodde capanɗe tato woɗɓe kadi mbarmi hen waɗi barmande musɗo no fewi barmuɓe kala noon na kamɓe barmuɓe ɓe kala noon ɓe kala noon ɓe nawama to Bamako e cuuɗi cafriɗi oɗon garmi gara noon watno ko guila ñande sappo lewru janvier ndu gonɗen ɗum gañiɓe ɓe kala mbiɗen nawama to Bamako ma militaire uji gaari noon mbawi darade hakkude mabɓe kayde jaam fuɗɗi artude hakkude mabɓe saabi garmi gara noon ko foɗodirdeɓe kay nokku goto tawa ko site miniére woni tigui nokku to kanŋe ƴi siggete ko ɗum saabi haaɓe poɗodiri mone mabɓe kala wi kañum jeeyi o nokku haaɓe mbawi waddude ɗiɗon garmi gara ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alkamisa sappo ɗiɗi lewru siltu 2023 gonɗen ɗum gohono ko cérémonie mawɗo waɗano to direction générale de protection civile woni tigui koninkoɓe faabu cérémonie o noon wonno soɓi noon koko fati ko tottirgol direction générale o tottirede ko fati otoji garɗuɗe no fewi no gasa tati oto ɓe dokkirama toon no gasa tati oto tawi kadi ardino cérémonie o ko ministre des sécurités et de ministre de la sécurité et des protections civiles mo leydi Mali hono colonel hono général de brigade Daouda Ali Mohammedine e wondude e yimɓe cabinet makko hewɓe no fewi directeur uji kewɗi mbawi tigui tawtorede oɗon cérémonie no gasi
tati oto noon dokkirama toon hen otoji nogas ko otoji ñippoji cumum hen goto noon ko chargeur hen goto ko pela mécanique oto keddiɗo goto woni tigui komo hinde port chara foof noon haalis o kala noon coɗɗo oɗo matériel ɗiɗon otoji nogas tati kala yalti koye jiifaji laamu ngu leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen aseda hanki o sappo e nayyi lewru janvier 2023 imam Mohamed Dicko umminoɗo to Arabie Saoudite to yaɗo kay taw ko cuɓaɗo jeeyede kay e catala bitengal ligue islamique mondial catal windere halfinaɓe ko fati diine islam caggal ɗon nde o arti to bowallade diwoje ngala Bamako o tawi yimɓe hewɓe ne gaari jaɓɓademo yimɓe ujunnaje ne gaari jaɓɓademo otoji e motoji kala nde o yalti avion makko jole oto makko noon ko cortège mawɗo no fewi 12 demo ha to galle makko nde ɓe gaari noon ha e nder wuuro ngo ko ɗon tigui ɓe mbedda gaz lacrymogène taw ko laamu ngu weddi gaz lacrymogène kewɗo no fewi goto e ɓattiɓe mo holliri tigui gaz lacrymogène o yettima ha yetti e nder oto makko ko dani ɓe noon mbawi sarde sakiɓe kay cortège o sardiɓe sakiriɓe gaz lacrymogène ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen ñande sappo e ɗiɗi e ñande sappo e tati janvier gonɗen ɗum ko fodde capanɗe joyi newɗo debbo bifta taw ko jihadiste en woni saɓɓitiɓe kañumen biftiɓe jaade mabɓe ɓe bifta noon koye nder nokku biteɗo arbinda noon ene tawi e nder tawa leydi Burkina Faso ñande sappo e ɗiɗi nde noon ko ñande sappo e ɗiɗi lewru janvier nde ko fodde capanɗe nayi o suko debbo bifta heddiɓe kala ɓe bifta ko ñande capantati lewru gonɗen ñande sappo e tati lewru gonɗen ɗum ko rewɓe joyi noon furti dañoɓe fartange futtade kay ko kañumen ɓayyini oɗon kabaru wonde kay ɓe biftanoma wonde kay rewɓe hewɓe biftama jihadiste en jaadi e mumen koto république démocratique koto leydi Cameroun paɗen ko ñande sappo e ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati wonata suɓogoji sarɗiyeji taw ko suɓade ɓena witeɓe sénateur uji e nder leydi Cameroun suɓogoji sakke ɗi noon mbanno ko 2013 e 2018 kila 2018 noon faare oɗo saaha joni leydi Cameroun suɓaki ɓene wonoɓe ki witeɓe sarɗiyeji mabɓe ɓe hinde sénateur uji e gan sangaran 2018 noon ko capan 2018 noon e ɗina suɓogoji ko landa wite kam RDPC ko kañumen hemno capanɗe jeeɗiɗo e tato siège landa lunda wite ka SDF ɓen keɓino siège uji jeeɗiɗi suɓogoji ɗi noon ko suɓogoji a suffrage en direct habaruji men ko RD Congo cakkitorɗen habde Afrique RD Congo noon aleda hande o République démocratique Congo aleda hande sappo e joyi lewru siilo 2023 ko bombo tufanoɗo fetti e nder église goto taw ko église protestant en o fetti noon ko sanga 12 heures e saha kay ɓe gonno e mess mabɓe woni tigui ɓe gonno e juulu mabɓe e nder wuuro witego Kansindi ene tawe e nder falde Beni to banggue rewo Kivu bila mayɓe ɓe noon e gañiɓe kala en cuwa heɓde so tawi en keeɓi ko ɓurɗo labde ma en gartu hen habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Turquie paɗen ñande aljuma ɓennuɗo ko gaz fetti e nder restaurant goto restaurant e nder wuuro witego Kettaba to hirnangue leydi Turquie ko famdi kala yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe tatto yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men ɓen jeeɗiɗo mayɓe noon hen tata ko sukaji ɓe tokos woni kurkaji tokosi nayo woɗɓe kadi mbarmi hen neɗɗo goto noon tumaɗo kañum tigui saabi fettande nde wiyama teɓeɗo saaha joni tawe juuɗe tadiɓe e mbadi losgoji koto leydi Népal udditen kabaruji men to Népal noon ko avion taw ko avion ndi ligne kañuma waɗi toon accident omo jolluno capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗi neɗɗo kañumen kala ko hen mbasi pittali mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar on ñagama yafuy noon kiggol kabaruji hen ɗo e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sara yo jaam Allah jogomi jogo on